Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh bandiraɓe mi sanni on ƴami jammo hande ɓe gadditindinore noyde a naati YouTube maɗa to gol daga naati YouTube gi'a video ji ma waɗa play kuma daga ma a maɓɓita ɗi gi'a ɗi maɓɓito ɗum holla hana kuma ɗum ñaman neɗɗo data sanne to gam waɗi min gimi gaddana en lawol inchallah no maɓɓirta ɗum majjo je naten nder YouTube meɗen ɗum galla miɗen eɗa kuma kala mo waɗana men subscribe mun to yeggitin waɗa subscribe dara jungo muɗum ñaman hen bindi boɗiri ko abonné ok to arande ni maɓɓiti YouTube muɗum no hi'an ya video ji no to sai war nata ɗo to giɗon alama kural gal no holla in naati ɗon sai wara nata setting muɗum ok sai wara nata general ok sai wara nata ɗo to giɗon ɗo to alama ɗo waɗa makin majjum ɗo to giɗon alama ɗo sai wara nata dow ɗum ok to da natini hen waddanima kuje tati inde hiɗno maɓɓa ley ɗo garta maɓɓa imbo a hiɗa sai da maɓɓiti wifi ɗum waɗata sai acca didol cakkawol to mi a maɓɓan fu wifi ɗo offin ɗo sai gara maɓɓa didol liwolgol daga nati ɗum ni no in a soƴƴike nder YouTube ma inchallah video fu gol waɗa play watta play sani gol maɓɓitin a gueta no maɓɓito ndi hana majjum fu video maɗa fu maɓɓitata ko a ndaran YouTube ma no giɗɗa natagol giɗɗa mande hana majjum fu neɗɗo fu tokkayagol maɓɓi ɗum to de naati YouTube mum hen video ji mum no maɓɓito tan no maɓɓito kuma ɗum yara data sosai to gam majjum waɗi min gimi gaddana en video kuma to on jeggite gannon men subscribe gaɗon like min jetti